E kadi? Na. Ça va noon? Aɗa selli? Mbaɗɗa e tampere? Jam tan ni. Mawɗum ni. Mbaɗɗa e tampere? Saɗa wayre? Eh, hannde kam ka jontaaɗo de. Mi yiima aan, a yiya no mbaɗa? Ha? Aan noon a haalani haydara Kumba. Aan a yiya no mbaɗa leerde aan? Bisimilla ma. Selli kam? Machallah. Mbaɗɗa e tampere? Jam tan. Jam Allah wone ma? Alhamdulillah. Mi rewi galle mon to, ɓe mbiya ma wonaani toon? Alaa, jooni wonaa toon ngonmi. Ha. Jooni ko ɗo ngonmi. Waɗi ɗum de waɗi ham no. Ɓe mbaɗi kam tettali ɗo henne, mi ronki faamde ko cukalel addi kam ɗo jooni. Ɗum mi mo toon, jooni ko ɗo ngonmi. Kura wonaani luwaas kam? Alaa, alaa, wonaani. Wonaani luwaas. Wonaani luwaas? Ah, ko yettere Allah. Machallah. Aɗa min ɗi to balmi hino Dakar. Jano mariage. Kono mi yii toon cukalel ɗo kaalis o. Hol yon? Mi oɗo no wiyetee kadi Rugi. Mi yii mo toon, kono mi yiyaani Abou Kaalis toon. Kumba, aan mbaɗa kono kulɗo ni. Alaa. Mbiɗa ko Dakar njaanuɗa? Ii, Dakar kay, a yiyaani mo, a haali haal ma mbiɗa mboɗo leeri. Ah, machallah. Ko Dakar. Mbiɗa mo jiiɗa Dakar? Rugi. Ah, yii Rugi? Eey. Eɓe celli? Mi yii mo kanko tan, gorko mo selluɗo, machallah, mo wayno jam. Mi yiyaani Abou Kaalis kam. Ah, yiyaani Abou Kaalis? Ah, moƴƴi. Mi yii mo toon, kono mi yiyaani Abou Kaalis. Eey. Wonaa ɓe celli? Mo selli, mi anndaa noon Abou Kaalis, mi selli ko mi yiyaani mo toon. Kono a yiyaani Abou Kaalis? Eey, mi yiyaani. Kono Rugi kam mi yii mo, mo selli, machallah, woni e jam kay. Mbaylel na yiyaani ɗo? Ayi, Hammadi ma mi yii ɗum. A yii mo de? Mo selli. Mo selli wonaa? Wallahi mo selli. Wonaa ko mo fooƴaani, o alaa problème? No wano ɗo henne ni. Ah. Non, non, kan waɗi gorgol, omo liggo. Eey, alhamdulillah. Omo waɗi, omo jogii joom kay, omo liggo. Min kay mboɗo anndi mo liggo, ngati Baylel haydara haawnaaki. Wonaa on kumpondiraani kam? Alaa, min kumpondiraani. Omo nodduma téléphone? Machallah. Fof mi namno, omo nodduma téléphone. Wallahi. Gorko noon, hade ma tampude ko ma njalta. So a yaltii tan a anndat fof ko goonga. Kono kanko to woni to, yo ɓernde ma deeƴ, omo liggo, liggey mo ko anndi. So a ari tawata mo ko e bitig mo, so yaltii ko demal bitig mo o jotto. O alaa sehil, o alaa kaaldiɗo, haaju mo fof ko e bitig o woni. Wallahi. An ɗum no hankadi wiyetee ko yettere Allah. Aɗa wawno yaade Dakar, no wayi heɗo bandiji ni. O won tan hankadi waɗe bandiyaagal. Omo rewe ɓe Samba Boyji. Ɗa heen jagguɗo heen, alaa njehen ngujji heen, gaya mbaɗen naani. Haa nana heen ɓinngel ma nana wujji walla sohaama ɗin heen, ɓernde ma taƴi heen. Goonga. Kono fof Allah resi reeni heen, to o fasi joom o jogii bitig mo mawlanaɗo Allah. Waɗ feere njehaa toon, on bitig machallah. Wallahi Allah marsi. E yettere Allah. Kono noon, Khadija, holko ɓowle kosam hee de? Ko ɓowle kosam fodde jeeya e kosam. Tuj, tuj tan. Gila ñalawma haa naange muta. So. Nganndu-mi de o sahaa kam bal. Helooɓe e forñooɓe tan keddii ɗo. Dañannooɓe dañi heen. Ɗum kam so ndenaange o bal. Eey. Woy, neɗɗo tampi. Sa tampi jooɗɗa as. Ñande tampuɗa fof jooɗ. Poftina hoore ma. Wona? Kadi. Alaa noon kay nder. Jooni sa tampi no mbaɗta? A doga. Sa tampi ka a jotto kay mbaɗa récupéré poftoɗa. A ɓeɗo wulloɓe damar galle ɓe, a wiyata ko gummo e damar galle. Eyi, ɓe sukaaɓe woɓɓe ɗon tan. Ko ɗum tawɗa jooni mbaɗa haala. Min bal heddi ɗo tan ko helooɓe e forñooɓe. Eyi. Eyi, eyi. Eyi, boyji heddi ɓe nawi kaalis o mane en. Ke oɗo Ronald, oɗo, mi, hade mi haalde bone ko, woppu mi deƴ. O sahaa de helooɓe e forñooɓe tan keddii ɗo. Eyi. Eyi, min kam ko wonaa ɗum ko Babacar. Eyi. Mbiɗo mi yewta seeɗa. Ah, jam. Jam kay. Aan Babacar. Ñande en kaari mo mbiɗa ɗo rokka min. Eyi. Haa daga min, mi ɗum ɗo, mi sogga ɗum, mi nawa gallan. Eyi. Wonaa min wino ma mi tottete ñaley ngaari. Eyi. Aynaaɓe nawi nayi. Eyi. Oɗo sahaa, gila mbaɗa wayra ɓe nani, an mbi kam eɓen Mali, te eɓe payi hedde frontière Côte d'Ivoire e Mali. Ɗo ɓe mbaawa ɗo nattude, ɗo e ndiyam meman leydi. No mbaɗen? Ayi, oɗo Babacar. Gumɗo dal jeyi tan ko hommi mi. Ɗo noon gumɗo alaa ɗo noon as, aɗa anndi aɗa ferti. Yorna gele mugi Gànnaar. Eyi. Loolu amul fenn. Yaha Gànnaar. Alaa, yaha Gànnaar. Ma taw ɗum toon. An bi aɗa hokka mi ñale e ngaari. Ɗum noon ɓaade ko yalti koye hunuko ma, ko aan wiyata rokka mi, waɗaani e hunuko ma suukara. Gila ndeen haa jooni, gumɗo jeyi ko hommi mi. Eyi. Mi foti heɓde ɗum, mi adda mi fawa ɗum ɗo, mbeɗa jamnana hooram, mbeɗa sogga, mbeɗa nawa ɗum, ene dawa, ene arta e yam taw ko min jogii, mbeɗa jamnana ɗum hooram. Asu, so nayi ɗi ngonno ɗo, mi yekkita mi tottuma. Way nayi ɗi ngalaa ɗo, nen Mali, hakkunde frontière Mali e Côte d'Ivoire. Ha? Aynaaɓe toon ngoni. Ɗum ko haala. Ya Mali. Mi yahaani. Sa yehi tan ma heɓ. Mi anndaa toon, mi yahataa toon. Eyi, caggal ko aan wiyata hokka mi. A addat tan mi fawa ɗo e yeeso mi, mbeɗa jamna ɗum, mbeɗa ndaara. Mi faami. Caggal noon ka keñiiɗo, nayi kam ngalaa ɗo o sahaa. Jawgel am ngel to, mi yoɓaama heen 65 000. Mi hayti, ƴettu. Eeyi, waɗa remplacé. Alaa aan, Babacar, aan. A haangi, walla jiɗɗa ko haangide, walla ngonɗa koye naññude? Ah, ko woni? Aan holno dokkirta kam ñele e ngaari? Dutto mbeɗe namdo ma, aɗa wiya taw komi keñiiɗo. Yo mi naw ngel ɗo jawgel ngel haaraani, nganndanɗaa hoore ma ngel gartugel kombal ma e ngel. Ka keñiiɗo ka yas? Ndammi so mi heñiima ko ɗum ɗo dokkata ham. Oɗo ɓorwo ɓorwo. Jooni ko njiɗɗa mi rokku ma? Nayi ɗi ngalaa ɗo no tottiran ma mi. Caggal noon ka keñiiɗo ƴettu. Mi sohlaani. Ngoppa. O ko laalo ɓolo alaa ko mbaddami heen. Timmi woppu mam layyoro ɗum. So Allah rokki kam nguurndam, haytu mam layyoro ɗum. Ɗum ɗo o ɓoro, o ɓoro, alaa o layyiɗa. Aya noon Asu. Ɓuri mettu jotondirde fof ko puuy. Fuuy ko aan. Mbaɗa anndi ka puuyɗo Asu. Aan fuuy. A nani? Min noon how waram haala hewka. Eeyi. Ɓaade ko hannde. Colmam, coltomami o kam mi alaa heen. Ɓaade ko hannde ma wii ɗoon. Min noon so feeram bonaani. Eeyi. Mi rewata e ma. No foti lebbi hannde. Eeyi. Mi rokki yo mi dañ e ma hay sabunde. Eeyi. Mi rokki yo mi dañ e ma haala mbelka. Eeyi. Mi rokki yo mi dañ e ma hay dara. Eeyi. An kay min ko mbeɗa haala haala ñele ngaari tan, kono holko ɓuri ɗum, holko ɓuri ñele ngaari waɗde importance? Feere ma bonaani Asu. Ha? Min, wallahi feeram ko min feeram bonaani an, min mi rewata. Wallahi ko min feeram boni. Min nanɗo mo aaɓaani o. Min mi rewata. Ay jooni. Ene weli, eyi, hannde ɓe yaha. Holko ɓowli heen de? Kala ko ɓowli e kosam. Ɗum kam jeeya e kosam. Ko ɓowli e kosam? Ko ɓowli e kosam e demo mi haalane. Ɓe mbima hunuma so luuɓi, ko ɓii yumma haalantuma. Aha, koy. Wona? Anndi mi yehi, mi wimama ɗo jooni mi yehi Dakar. Njaami Dakar noon après, oɗon noon mi yii ɗum. Rugi. To njimono mi yiyani Abou Kalis. Mais holko haalan kam de? Ko haalan kam ko noon. Sa umma he jonde tan a ɗefan waade ñakko. Rugi won ko haalan ma. Kumba hoto ɗeɓat, a haalat tan. On toon paami ɗo, oto heppo. Bisimilla. Eyyo, aɗa anndi galle makko gonnooɗo ɗo henno. O waɗi feere haw yehi galle o, ɓe payi Dakar. Eyi. O mahani, o mahi toon galle mawnaɗo Allah. To Dakar to. Eyi, cuuɗi, machallah, sa naati mbo yiɗi ndu tan, mi yiɗa ndu ɗo. Jooni e nder majjum noon, ndeha mon tan so o Rugi yaltata, waɗum tan ko kaso. Rugi noon to woni ɗo, yiɗi ko rewde e maayan makko e dow hoore makko, heɓa kayitaaji waɗen innde muɗum, so dekkoni waɗa mo door. Eyi. Ko ɗum woni jaɓɓal Rugi? Ɗum woni jaɓɓal. Yiɗde heɓde kayitaaji ɗi, ene watta e innde muɗum, pour ha heɓa galle o. Eyi. Ɗum ne moƴƴi. Wallahi annen. Aɗa anndi kam, cukalel potngel ndaani en, so rewe baabiraaɗo kellifaaɗo poɗɗo ni, aɗa anndi rewraani e muɗum kam ene yiɗi ɗum. Rewre mum tan ko jawdi muɗum. Woodi. Ewa, so ɓaadi noon ko baabiraaɗo ñakkuɗo fayida. A waɗi feere haa cukalel nana yiɗi heɓtude kayitaaji e junngo ma. Ene watta innde muɗum. Ewa, ɗum kay sallala Muhammadu. Alaa kadi oto wino. Aha. Aan ko aan woni jeewo galle oto wino. Après? Aan a ƴeewat. Ete noddude ɓiyo Hammadi ma o. Kaaldon paamdiron o ƴetta o ɓorno paɗe ma o yiloyo baabiraaɗo. Par ce que jinnaaɗo ko jinnaaɗo tan. Jinnaaɗo wayi waade fof hasko woni teen weddo gude mum walla weddo tuubañ mum ko jinnaaɗo. Toppittaake. Goonga. E ngonat leeso tan jinnaaɓe men ɓe njaɓɓa meɗen. Ɗum noon ɓe kanko Hammadi ma o, amo jaɓan ma ndigal ma kala ko mbiɗa ko ɗum o waɗat. Ete noddude mo. Mbiyamo to bammakko naati fof yo naat ɗon haw yiyta bammakko. So yiytii bammakko, o adda bammakko wona e bitik he, ɓe ngonde e bitik he. Moƴƴi. So ɓe ngonde e bitik he, ko joomum ko Rugi wayi yaade fof. Ma artu haa ɗon haalde e makko. Jaaraama. Ɓe ɗon anndi kam hankadi Baylel waɗi tekki hankadi ni. So arti kam, mboɗo salminama. A jaaraama. Eyi. A yehii de, ɓaɗa yettiima haa Dakar Njaay. Wallahi, a yehii. Ɓen mi yii kay Dakar wayi ɓuuɓde ni. Machallah. Machallah. A yii de. Mi nanii haala ma. Eyi, a jaaraama. Allah jaaraama, a jaaraama. Merci. Ya ɓooy yaade aɗa jaaƴo, aɗa arta, aɗa adda. Amin. A jaaraama. Mi weltiima. Ɗum kay jombaani. Kono noon, min mi heppaani, mi haaɓaani. Min no njooɗornoomi gila hanki haa hannde mboɗo muñini. Haa ɗo jooni ko heen keddiimi. Min mboɗo anndi so Allah jaɓi, a ɓooyat yaade, kono ma ɓooy artude tan haa ɗo, inchallah. Min noon mbaɗen ko heddi heen ko. Neɗɗo funtataa kam, neɗɗo tampintaa kam, neɗɗo naatnataa yam kadi mette ɗe ngannduɗaa ene mbaawi waɗde mi haa jiiɗo mi fof ene daña, ene annda o ene jogii problème. Hannde kam yettere Allah, alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Ɓaade ɓinngel am nana woni to woni to. Nana ballo ko balli fof ene heɓa ne totta mi. Ɗum ɗo ne maw rew ɗon. Haw annda ɗum to jogori faade, e to jogori hoomde. Inchallah. Mi haalani haydara. Min to jooɗimi ɗo ko mi paɗɗo tan. Te ko paɗmi ko inchallah ma yettum ɗum. Moƴƴere Allah nde min ko mi keɓowo ɗum tan. Ha? Min meeɗa mayreede nagge, sona ko naatɗa ko e juuɗam. Gaye ɗiɗi maayi Mali. An jooɗino. Mor mbiɗa mbeɗa haaɓi. Mor rewi koye ma. An penoowo. Mor. An gorko penoowo. An denndinoowo, an ceernoowo. An ceernuɗo mi e bannda ɓe noon. Min ceernu ma e bannda ma. Gila nanmi e ma, gila nde mbayluɗa hakkillam ceernuɗa mi e bannda ɓe. Aɗa urɓa mi tan, aɗa urɓa mi. An jogiiɗo laɓi ma tan aɗa seerda, aɗa taƴo. An naati ko wonde an kay min ko ɗo ceernu ma e bannda. So bone yanano e an wona an potmi rewde an. Hay min kay so bone yanano e mi natta e ma. An so bone yanano wona e ma dewa. Debbam nan ɗo. Gorko ma ala sabun. No wojji no wi. Gorko ma ala ñaam. Gorko ma ala yar. Mor rewi koye ma. Mor. Gorko ma rewi koye ma an jasɗo. Min ñammino. An mo anda ko waɗana an bappa ba. Ñamminowo 100 kolce. Ñamminowo 100 kolce. Horaaki ñammindam. Ala o wune tan. Debbo kam so aɓani. An 100 kolce. An aɗa ñammin 100 holce. Mor ma. Mor rewi koye ma. Tami jur kay ndabba aɗa andi ko ɓuri. Min a wawa jogaade mi, en mbawa wuurdude. Min dal ƴeewmi koto cuurimi, mi suurdo en sabbo Allah. Ɓaade ko ni yeehi haa hakkunde men wona jenno. Jiɗmi ko ɗaccita kam sabu Allah min mi yaha haaja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum wiyete Allah uddata joote. Ay ko mbiɗa ɗo ko, ɗe balɗe fof mbaɗa miijo ɗum. Way mi annda noon no poti, no ponnoma wiide. Mor, as, wallahi mi rokkani dande. Hay hoore mi rokkima. Dande, hoore, nadere, nawor fof. Mor ma, gila nadda e am ha hande. Asu mbaɗan mayre tan. Mbaɗan mayre tan. Hande so jawdi maayi tan, janngo nagge maayi. Ko mi teferi. Aɓani tan, aɓani. So feeram bonani, an wona e ma ndewami. Mor. So feeram bonani, wona e ma potmi huccude. Min feeram boni. A serdi kam e bannda men, a serdi kam e ɓiyam, a serdi kam ɓe pamodirnomi. A itti kam e les Allah. A itti kam e ɓe cuurtorinomi. Hande sen mbaddi. An hande mballuɗa hakkillam. Kebbinɗa e am naafigagal. Fimi sagal tan ende magal. An goyduɗo e nder leñol am, an goyduɗo e nder leñol am. Naafigagal wari mawnam. Ɗe mette wari mawnam. Hol mette? Ɗe mette wari mawnam. Minen. Wallahi, mawne mette, gacce ngalama e mum. Jeewo. Mawne, gacce ngalama e mum. Yummum sukaɓe. Min noon ko debbo moƴƴo. Debbo moƴƴo, an tan woni bonɗo. Ya. Ko min goyduɗa. Min gila mawnam naate ma sanki. Ko min lorɗa, min kala naɗɗo e ma rutto caggal. Mor, ya. Eyi, rokkam dande. So mi rokkima dande tan welat. Hoore e dande fof mi totti. Naw. Mor, meeɗa mayrede. Meeɗa mayrede. Way gila naɗɗa e am hande. Nagge so mayani hande tan janngo jawdi maya. An sambo e ma mbatna kam. Mor, ya. Kono yani ma an babba ba. Eyi. An mo anda ko waɗana o. Ya, an tulalli. Ya, an ko mbaɗanta kam? An jasɗo. Ko mbaɗanta kam? An. Kala ko mbaɗanta kam wallima ko ɓurɗum. Woni aduna fof ko gorko naati. Kala to dañmi belamma goo, a dañi belamma 100. Gorko taƴowo an. An. Mor. Mor ma mor rewi koye ma. Ya. An haltu haman Nasiru. Ko ni noon mbaɗa. An mo anda ko waɗana an babba ba. An ɗe kolse lamarana. Dañde bone an ko batte ma. Fat Bari no rawni. Fat Bari no rawni, no rawni. Fat Bari. Debbo daña cal. Ya naafige. Fimisse, taƴowo, ceerɗowo. Waɗatno ko becce. Gila mawnam no naate e Fat Bari ko becce waɗatno. Mor ya. Ya. Ka naafige a pon. Hande o ɓamtima. Pon ko warde mo ɗo. Min sa wela mbaɗa. Sa wela mbaɗa. Mbaɗa ko gowɗa. Ka piiɗo mawnam ha yehi lakara. Mbaɗa ko gowɗa. Mor. Mor. An babba ba. Aɗa andi ɗo hay goto ala ɗo ceerɗo wala ɗo ɓe timbin ma. Mbaɗa kam sa seerɗo. Ñande ceerɗa yam. Ñande ceerɗa yam. Keɓa gonɗo funnaaki. Ya, mor. Mor. Ya. An ko ponmi wadde ma mbimi an. Allah jaɓi ma. Aɗa andi so junggam wonde yerbin ma, dimbin ma wonno no harani am. Mbaɗani ko jiɗɗa, mbaɗani ko jiɗɗa. Mi fima mbaɗa kam plainte. Memata. Fii. Hi, mi fiyani. Wat ko mbele. An ko ponmi wadde ma mbimi an. An andi de. Wat ko mbele. Mi fiyatama. A ponmi ko warde ma. Min a watta kam saisir. Mi ɗeɗɗuma joni tan ha maya. Min mi faami gueɗe ma de. A wawa kam wadde saisir. Jawɗam waɗe saisir. Mi fima ɗo bandoya ɓandu ma porta kam plainte. Watta ɗum. Wat ko mbelɗa. Caggal a haɓani. Mor ma. Eyi, yo haɗe. Ko ni mi winoto mo. Woy. Woy. Mor. Woy. Mor. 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 Ɓikkon mi hoyi. A hoyani taw. An hoyni hoore ma.